ka tafe gon ganta waɗantaako. Ɓay non no waawi hara mo mi yeeyi on. On ko lorrayɗo ma. E hinle a ƴettata parcelle ma on rondoɗa mo naɓa nokku goo. A raɗata ko mo yaltina ɓaye ko kanko jeyi. L'islam on inni ɗo. Ɗa jogi haqqe rambusugol mo ko itti ko, o yaha few. Ko ngal dambugal ɗo wonde nge yewtude ɗum. Kono, yo taw mi hollitaali ma. Si mi hollima ha, o parcelle am faala mo yeeyude dey. Ɗa jogi haaje makko? Ayni no ala haaje makko. Ɓen awa jooni, awa ndaaru si a heɓay mo faamondirta. O sooda parcelle on, pise mi yeeyay mo woni. Haa nde goɗɗo arta ɗo tawa na mo faamondirta. Si ko an ɗaɓɓoyi jooni kawtal, haray ella ala. Si mi wolno fof ani, non, non, jooni ndaare no gerɗon to, wo min mi naata e ɗum. Mi ala ɗaɓɓude soodoowo, min mi ala haaju e muɗum. Ɗo si mi yeeyi, a abbata ko few. C'est ko an bonni haqqe ma o. Yo taw hara en sendaali, waɗɗen miir hakkunde meɗen, tawa mo ɓe dambugal mum ko feere. Si tawi en sendi, mo ɓe waɗi kuuru, an naatirgal ma ngal ko ngo sengo to, o taraw to. Min kadi naatirgal ngal ko o taraw ga. Huunde ko kafuɗen ala. En kafa naatirgal, en kafa forage, en kafa toon hay fus. Ko ma kon no hucciri to, ko an kon no hucciri ga. Ɗo si miɗo faala, miɗo waawi yeeyude, hay si mi landaaki ma. A waawata abbaade. Ngol konngol ɗo ɓuri sellude e ɗi konngol ko ɓe Irak ɓe wi kon hay ɗon on tino waawi abbaade. Amma huunde sottinteende ɗon abbagol alaa ko ɓuri sellude kon. Jooni, so en kafi jooni en soodi conteneur en addi, en joɗɗiniimo. Jooni no waɗi en fecci marchandise on e hakkunde. Ɓorde ɗo heɓi ɗo, ngo sengo ɗo ko min, ngo sengo ɗo ko an. Si mi wurtani goɗɗo sengo an ngon, goɗɗo ari ne o marchandise mon ɗo, docteur, ko jelu o cippori ɗo. Min na fere makko on fop, ko mi waɗi mo kon ko 20 000 $. Min noon si mi heɓi ko rambusan mi ɗin ɗon, haray mi terto mo o détail, mi o yeeyugol, mi naata e muɗum. Goɗɗo aray na jooni, a hino ɗo 20 000 on, 20 000 $ on jooni yahe. O aroya tawa janngo, ara tawa ko goɗɗo goo woni e ƴettude carton ji ɗi no. Onon kadi, na docteur jeyi ɗum, a way mi rambusi ɓe, mi hetti jooni. Est-ce que ɗon kadi cufa no woodi? A waawi wiide ko jelu rambusuɗaa ɓe? Ko 20 000 $, in 20 000 $ rewɗon. La. Waɗi ɗo, a waawi ƴettude carton ji ma ɗi naɓa nokku goo, naɓa e magasin. Ma inna jooni, ƴette carton ji ɗin fof ko ɓe yeeyi on ko fof hino, ko ɗum ɗo ɓorto heɓi ɗo ko kamɓe, ƴette naɓon to, en wonta nokku gootum ɗo. Lorra kan no waawi iwde. Hara ngeygu ngun wurtaaka, ɓay ka lasili, si yimɓe yeeyondiri huunde, ngeygu ngun timmi, haray mo oya jeyi ko soodi kon, oya kan kadi jeyi coggu ko hendi kon. Ko ɗum woni lasili on. Donc, ɗum o woni e yewtude en ɗo. O wi, "Almadatu saminatu, matière jeetataɓo on, fi shufati ko fi abbaagu, wa ahkamiha e ñaawooje mum." Taarifa anndingol en ko honno wiyetee abbaagu. O wi, "Ashufatu ko wiyetee abbaagu, hiya, kañum woni akhdu shariki, ko ƴettugol kafidiiɗo on, hissata sharikihi, geɓal kafidiiɗo makko on, allati ngal geɓal ba'aha ngal kafidiiɗo makko on yeeyi. Kanko mo yeeyaali on, o hendo ngal geɓal ɗon, kono bi samaniha ko e coggu geɓal ngal, alladi ngun coggu ba'aha bihi, ngu kafidiiɗo makko on yeeyuno huunde nden, geɓal mum ngal ngun coggu ɗon." Bi maana, ko kafidiiɗo mo yeeyaali on, hettutugol geɓal mo o kafidi ngal, o yeeyi ngal, Kono ko yo jonnutu sooduɗo on coggu ko itti kon. Laaɓi ka? Ɗum ɗo, ka lislaamu ko non woni. Piiji ɗi sottataa ɗin, si a kafidi e goɗɗo ko on kawtal, on bakondiri, yon jillindiri piiji, ɗo gasataa ka goɗɗo e mooɗon fewjana ko woniri senngo mum kon haa o diisino oya. Wa ahkamuha hiya. Ñaawooje ngu abbaagu ɗo woni ɗe arayɗe ɗo. Wahid, aranun ɗum, subutuha shar'an, ko tabutugol ngol abbagol ɗo, hettutugol ɗo ka shari'a, shari'a no tabintini ɗum. Sabatati shuf'atu bi qada'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biha. Ngol hettutugol ɗo, maa ngol abbagol ɗo, ngol tabitiri sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñaawingol. Waqad ruwiya fi sahihi, gomɗi fillaama ka sellunde, an Jabir ibn Abdillah, o itti e Jabir ibn Abdillah, ko Sahih Bukhari woni ko faandaa ɗo. Qawluhu, konngol Nelaaɗo, maa qawluhu, konngol makko kanko Jabir, o wi, qada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on ñaawi, bi shuf'ati, hettutugol maa abbagol, fi kulli ma la, fi kulli ma yanqasimu, kala ko no senndoo. Idha waqa'atil hududu, si tawii non keeri ɗin yanii, wa surifati turuqu, laawi ɗin firlitaama, fala shuf'ata, haray abbagol alaa dey. Nelaaɗo ñaawi wonde yo kafidiiɗo on hettu geɓal ɗimmo mum on, ngal o yeeyi ngal e hoore rambusugol prix maggal on, kala ko no senndoo. Kono si keeri ɗin waɗaama, lotisaama, laawi ɗin seekaama, innaama ɓee ɗoo ko e ngol laawol ɗoo ɓe fewtiri, ɓee ɗoo kadi ko e ngol laawol ɗoo fewtiri. O terrain ɗoo ko ɗoo naatirante, o terrain ɗoo ko ɗoo naatirante, bornuji ɗen waɗaama, miiruji waɗaama, ɗon haray abbagol alaa hannde kadi. Ko waɗi hannde kadi alaa ton lieu commun, nokku mo ɓe kafi. Amma non si tawii no woodi ton lieu nokkuure nden ɗon ɓe kafu nde. E misal, terrainji ɗin ɗiɗi ko nokku gootun, laawol gootol ɗi naatirante. Fii kala jooni ɓe waɗii mo bee kuuru muuɗum, bornuje waɗaama, kono laawol ngol kamɓe kafi. Si ɓe iwoy ka taraw njano, ko beru oto gooto ɓe rewata haa ɓe hewtoya, oya naatirani, oya kadi naatirani. Ɗon goɗɗo e maɓɓe kala yeeyoowo ko bee oya, o anndina oya, si naa ɗum oya no waawi abbagol, puisque si mo waawi addude ɗon goɗɗo, tawa ɓe faamondirta, o ara o gaara oto makko on ka laawol. Kono si tannde nden ko wootere, maa ko forage gooto ɓe kafi. Si no woodi tun ko ɓe kafi, fii kala ko lutti kon serti, kono ɓay kun ɗon no humi hakkunde maɓɓe, ɗo yeeyoowo e maɓɓe galle mum ɗen, haray ko bee o anndina oya, si taw addu e ɗon lorroowo oya ɓay no woodi ton ko ɓe jogondirani. Tati on, o wi kan, e ɗiɗi on kan, la tasbutu shuf'atu illa fi ma huwa qabilun lil qismati. O wi abbaagu ngun tabitata sinaa ko tawata no jaɓa senndagol. Fa in kana ghayra qabilin lil qismati kal hammamat wal aryahiyati wa azhiyati zaha. والدور الضيقة فلا شفعة والأزهية. فلا شفعة لقوله صلى الله عليه وسلم فيما ينقسم. O wi abbagol ngol tabitata e huunde nde jaɓata senndagol. Si tawi huunde nden wonaa jaɓoore senndagol, o addi o wi kal hammamati, wano hurgo. Hurgo jaɓa senndataako. Hurgo faaɗungo. Po on ko beru po on tun e naato on ka jooɗo ɗuman ɗon sendataako. Si feccii ɗon, hay gooto naftorta. O wi, wal azhiyati, nan fay ko laawoy faaɗukoy, nokku hoy, place hoy faaɗukoy, wano conteneur hun faaɗukun, ta kun sendataako, wa duuri dayiqati, ma galle hun faaɗukun, chambre hun gootum, si kun sendaama, mo be ko luttan ɗum kon yonata e huunde, ɗum ɗon fala shufa'ata, aray abbagol. La, si en kafiiɗo jooni en soodi ɗo chambre hun kun 2 sur 2. Way ma, 2 sur 3. No waawi enen ɗo jooni, en waawi waɗde ɗum dan kun waalo ɗen. Kono so en wi en feccay kun, mo be peccum mun kun gaynanta ɗum hay huunde, maana ɗum ɗo jaɓata sendagol. Si ko ɗum ɗo, ko imma hawtiten yeeyen goɗɗo en fof, yalten ton, hendoɗen coggu ngun, sendiren no jeyirɗen non. Ma ɗum goɗɗo e men rambusa oya. Koko waawto sendaade, tawa jooni non oɗo hendo geɓal mum ngal, haray ngal waawa naftoreede. Si o yeeyi ngal goɗɗo goo, o anndinaali ɗimmoojo makko on, haray ko ɗo ngol abbagol arata. Tati on, salisan, la tathbutu shuf'atu fil maqsumi alladhi duribat hududuhu wa surifat turuquhu. Abbagol ngol tabitata e ko senda, fil maqsumi, e senda ɗum. Alladhi ɗum, duribat hududuhu, keeri mum ɗin piyaama, fontaama, wiyaama ko ɗo heɓ ɗo, 1 mètre ɗo waɗaama bornuje, waɗaama miir. Wa surifat turuquhu, laayi mum ɗin kadi firlitaama, innaama onon ɗo, ɓe, o ɗo terrain ko hino laawol makko ngol ɗo, o ɗo kadi hino laawol makko ngol ɗo. Tawi lieu commun alaa hakkunde maɓɓe, mo bee hendike ko mum kon indépendant. Nokku bee woni indépendant e oya. Huunde ko ɓe jogondirani alaa. Ɗo abbagol alaa. Kono no moƴƴi, si goɗɗo e maɓɓe yeeyay, yo humpitu oya taw. No waawi hara o hatonjinama, mo hatonjin kono mara coggu mum. Kono fof mum o annda. O gasa ɓe wallina ɗaɓɓugol soodoowo. Walle men sooda non men ɗo. So on soodaali ɗo jooni goɗɗo ari soodi ɗo mo tawata men faamondira. Haray moƴƴana Allah. Hein? Al jaaru qabla daari. Foti tawon tigi heɓa kawtal ngal, ado heɓugol galle ɗen. O wi li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu makko ko maaki, "Fa idha waqa'atil hududu," si keeri ɗin yani, "wa surifati turuqu," laawi ɗin feccaama, firlitaama, "fala shuf'ata," haray abbagol alaa, hettutugol alaa hannde kadi. Wa li annahu ba'da al qismati, sabuna ko haani anndugol ko ɓaawo senndugol ko kafanoo kon, yusbihu, wontoyay ash-shariku, kafidiiɗo on, o wontay jaaran kawtal jooni, jooni woni kawtal. Wala shuf'ata lil jaari ala sahihi, ko selli kon kawtal alanaa ɗum abbaagu. Ange goɗɗo ɗon darnidi galle, ko on kawtal, hino galle makko, hino galle ma. Hino kuuru makko, hino kuuru ma. Mo bee naatirgal muɗum feere. Huunde ko joginiri on alaa. Bee no naatde watta baafal. Goɗɗo e mon si yeeyi galle mum ɗen anndinaali oya, o abbataako, o rambusataa sooduɗo on doole, o hetta galle ɗen. Alaa. Jooni noon, si tawii ko kafuɗon kon on senndi mo bee hendike kun mum woni kun fe muɗum, huunde ko kafuɗon ton hannde kadi alaa, haray on woni kawtal hannde kadi, on wonaa kafuɓe. Nayaɓun ɗum, o wi, "La shuf'ata fil manquli ka thiyabi wal hayawani." O wi, abbaagu alaa kadi e ko eggintee, ko ƴettetee naɓee. O wi, misal muɗum wano conci, wano mummunteeji. Si en kafii jooni dingira, ɗe mari ɗo kolce 30. An 15, min 15. Mi yeeyi 15 ji an ɗin goɗɗo. A waawata wiide a rambuusay mo hettaaɗi. Ko waɗi a lorrota fii makko. So tawi on faamondirta, ayna eggu. Jooni, min ka tuppal ɗo, e ka dingira ɗo, e ka orde ɗo, ɗo ko min woni ɗo. Jooni, ƴettu nayi ma ɗi sooduɗaa ɗin, ɗaɓɓa ka nawraa ɗi. Mo a ƴettugol ɗo naɓa nokku goo, ko on ɗum. Kan kadi on fincu a dingira ton, lorra ala. Ma an sa tawi ɗum adday haala, an soggaaɗi ma ɗi, inna ɓay ko ni wayi, min mi yehi, pottike ɗo. Mana ɗa waawi egginde. Ko noon si tawi ko conci, soodde jooni balot conci. Honka yeeya. A jogii feccere, a jogii feccere. Miɗo waawi yeeyigol feccere an nden goɗɗo, taho ado en senndude. Si mi yeeyi ado en senndude, a wiyata obligatoire ɓe rambusa mo hetta. No, ɓay ko menen kafi, hay men senndaali ɗon, la. Ya akhi, feccen sennde, mi ƴetta kanko, mi naɓa to, mi yeeyi, an kadi yeeyi, aɗo kon ɗum. Problème o alaa. Idan, si tawi ko ko waawa senndeede, eggine, ƴette ɗon, déplacé, naɓe nokku goo, haray abbagol alaa. Woyi, wa innama hiya, anndu abbagol ngol ko tabitata, fil mushaa'i, ko ko jilli, ko ko jillondiri, min ardin, wano leydi, wa ma yattasilu biha, e ko no jokkondira e leydi ndin, min bina'in, e maadi, wa gharsin, e tutateeri. Si en kafi ɗo kadi wano jardin. Jardin on ko enen fof kafi mo, jardin on leɗɗe 500 no toon. An ɗa mari toon 200, ɗa mari 300. A yeeyi 200 maa ɗen. A anndinaali lan. Miɗo jogii haqqe abbagol hettita ɗe, rambuusa sooduɗo on embere ko o jonnu maa kon prix on mi hetta fof ko waɗi. No waawi jooni hara min e on min faamondirta few. Ka jardin toon mi wonde mi arda e ɓeynguure an. Min jooɗoto min ƴetta henndu. Ɓeynguure an nden ko buumiinde. Gasa an ara ɗon wona e yurnagol ɓeynguure an nden. Mi lorrike. Ɗo, mi ɓurata leɗɗe an ɗe mi naɓa. Mi innata ya ɓur leɗɗe ma ɗen naɓa. Ko ko tabiti. Ɗo, abbaagu no newna wonde yo mi rambusu e mo yeeyuɗa on, mi hetta fuu. Kono, si tawi ko ko maha, jooni en mahi ɗo angaaru. En wi jooni angaaru ndun ko ka waɗen usine, masalan. An a waɗiri senngo goo goɗɗum, min kadi waɗiri senngo goo goɗɗum. Kono ko e angaaru wooturu. A yeeyi senngo maa ngon. Hay a anndinaali lan. Ɗo, miɗo jogii haqqe rambusugol o mo yeeyuɗaa, mi hetta fof ko waɗi. So ari ɗon jooni, naata yalta buɓɓondiral, aroya jooni, ma ko min fof kafi compteur courant on. No waawi o consomme ya ɓuri ko mi consomme kon. Waawi addoya haala wi nder ton. No mi sikkaano ko ɗin, o ko an ɓuri ko min, o lekki ɗum ɗon yo mi rambusu mo, mi hetta fof. Si miɗo faala jooni, la waawi rambusude mo. Si tawi mi alaa haaje e mum, ma mi townata, mi yeeyitoya ɗum goɗɗo mo mi faamondirta. Ma mi ɗaɓɓa goɗɗo mo mi faamondirta, mi ara min na jooni, o no soodi ɗum ɗo, kono na jogii haqqe abbagol hettutugol jooni. Ƴettu mbuuɗi ɗin jonnaami ɗo, mi yaha mi rambusa mo, o sorto ɗon, on tumate an sora. Ndo no dagi. O wi tawde, is tawde la darara, lorra ala, yutasawwaru, miijeteeɗo, imagineteeɗo, ma'a ghayril ardi, ko tawata na leydi, wa ma yattasilu biha, e ko jokkondiri e leydi, ko fuɗi ka leydi kon, fa yurfa'u bi shufati, sakka on lorra ɗon ittire abbaago. O wi huunde egginteende, déplaceteende. En imaginata wonde on tigi no lorro ɗon, tawa lorra kan itti ka wo abbagol. Maana abbagol ko bonnugol prix arano on. Sooduɗo on bonna ngeygu ngun, Rambusa mo ko o ittuno kon, hetta ko o sooduno kon. On anndi ɗum, mi yeetike ɗum ɗon no yalti e lasili on. Lasili on ko sa soodi huunde ko a jeyde. Ko si tawi lorra kan iwata, sina nden ɗon, ɗum ɗon bonnita, wi'e ɗum. Jooni noon, si ko ko egginte, lorra kan no waawi iwde, hara wona bonnitugol ngeygu ngu. Amma ko yowndiri e leydi, e ko fuɗi ka leydi kon, ɗum ɗon sottintaako. Ko ɗo abbaagu ngun, ko ɗo naatata. Khamisan, jowaɓun ɗum, yasqutu haqqu shafi'i bi hudurihi al-aqda aw bi ilmihi bil bay'i wa lam yutalib bi shuf'ati hatta madat mudda. O wi haqqe abboto ɗum ash-shafi'u, ko kafidiiɗo mo yeeyaali on, jogiiɗo droit rambusugol sooduɗo on hettita, fof wontana ɗum, on wiyete ash-shafi'u. Ɗimmojo makko on, on woni al-ba'i'u, yeeyuɗo on, yeeyuɗo ngel mum ngel. Oɗo mo yeeyaali ngel mum ngel, ko kanko woni shafi'i. Kono haqqe makko on no fukko bona fes. Honde? O wi si tawi kanko tigi mo tawa haa ɗimmo makko on yeeyi oya, o soodi, ɓe du'ondiri. Imo tawa, o wowlaali qattun wahidun. Holli mo jaɓi. Si o pallitoyke no janngo ni, no, ko yeeya ɗo kon gasata, jooni an soodno ɗon, ihin mi rambusima prix on, ko si ittunoɗa kon, mi hettiti fof. Ene, hari on alaa ɗon. Hari lan ɗon, ko honɗum hayno wowlon ɗon? No mi wowlano ton, a walan ni, on perdi. Ma o tawanooka ka majlisil aqd, ka ɓe yeeyondirta ɗon, o tawanooka, kono o anndi, o yeetaama wonde, ha, ɗimmo ma on dey kañum terrain, ko hawtonon to kon kanko sengo makko ngon, ko yeeyi ton kon o yeeyi, yeeyi Alhaji Kaari. On mba hunduko makko fanka. Walam yutalib, tawa o ɗaɓɓiraali bi shuf'ati abbagol ngol, hatta madat muddatun, haa feƴƴi dumunne. Mo o waawnoole réclamude, o réclamaali. Woni ɗon yontere, lewru, deƴƴi hok. Haa oya fuɗɗi adde agrégat. O fuɗɗoyo noon immoya ɗo ina, "Hey, awa ɗo min mi dakkoraali ɗum. Jooni mi remboursete, mi hetta." O, haqqe ma on fukkinoke, a bonni haqqe ma on. Ko ɗon e ɗon ka annduɗaa ɗon ko ya réclame ɗon, no ɗum ɗo mi dakora few, puisque ko menen kafi, men senndaali taho, o yeeta kilan, jooni noon mi wakkilaaki, mi waɗi veto. Jangeeji mum ko bonngu, jooni ko ittunoɗaa kon ar ɗo mi rembourse yalla. Ka mi yiitoma ɗon de. Li hadis, sabu hadis wonde wiyaaɗo Nelaaɗo no maaki, "Ash-shuf'atu liman wathabaha." Wo abbaagu ko hawtani ɗum wasaba diwgol, ko waɗɗo précipituɗo, wubbanɗo ɗum kisan, annda tun ina no. Min ko menen kafi ɗon. O addantarano goɗɗo mo mi annda. Yeete Alhaji Kaari sooduɓe ɗon ɓen, yo ɓe ar men yiida. Kisan, min ko menen kafi, o hollita lan fes. L'islam no inni, ko yo hollitan non haa mi newnana mo. Ɓay non o waɗaali ɗum, jooni mi waɗi veto, ngeegi ngon ngo boni, yo ɓe ar mi remboursa ɓe ko ɓe itti kon. Kisan. O hetta. Amma so fanki ɗon buɗe, ɓay na yara e moodi, imo jaɓi. Ene ɓe humpitike wonde ɓe a yeeyiɗa. Ii, ko no ɓe wi, ɓe wolaali e hunde. A waray, na problème. Wa hadis, e hadis goɗɗo goo wiyaaɗo, "Ash-shuf'atu ka hallil iqal." O wi wo abbagol, no waawi wa huntugol ko humino. Ka hallil iqal, yani ko heña heña, no waawi huntugol. Sa neeɓi a huntaali, haray boni, maana ko law. Ɗiɗo hadisaaji ɗiɗi ɗon ko lowdi. Kono, karamoko ɓen ko ɗum ɗo ɓe ƴetti ko wonde kanko hettitoowo on, si o anndi, ko yo immano kisan. So o anndi tun o fanki, haray holli wonde o alaa haaju e mum. Illa an yakuna ghaiban, sina hara o taw hara o alaa ɗon fewndo ko ɗum yeeya. O anndaa fes, himo yahi voyage. Ɗimmoojo makko on yeeyi geɓal mum ngal e ɓaawo makko, anndinaali mo. Hay so won ton lebbi 3, lebbi 4, hitaande, ɓay o anndaa. Ka o artoy wo, ka o artoy. Fewndo wo, fewndo ka o arti, o tawi jaka oya yeeyino, kañum peccum mum kun, ko kisan, imo waawi yiidude e sooduɗo on, o rambusa mo, o hetta kisan. Fa inna lahu al-haqqa fil mutalabati bihi, hara himo jogii haqqe ɗaɓɓutugol peccum oya kun, walaw ba'da sinina, hay si ko ɓaawo duuɓi, tawilatin, juutuɗi, ɓay hari o anndaa. Kono noon, fewndo ɗo, e o zamanu men ɗo, humpitagol ngol no weli fii. Ɗon kadi jooni, si ko fewndo ɗo, himo voyage. Ɗimmoojo makko yeeyi peccum mum kun e ɓaawo makko, humpitaali mo. Kono yimɓe noddi mo inni, "Ha, ene naange kaari kafuno ɗi tereeji woni nokku kaari, ko menen?" He, mi yi'i mo adda ɗon yimɓe, mi tanƴini o yeeyi. Yaha ɓen nodda ɓe na, o yeeyi dey. Oya fanka bude. O wona ton. O noddaali oya. O innaali, o nelaali woɓɓe, awa yahi yettoɗon mo, min mi dakkoraa ɗum, ñande mi hewti o, mi hettitay ɗum e juuɗe sooduɗo on. O fanki bude. O ɗo o anndi. Foti o anndu himo ɗon, foti o anndu ka woni ka voyage ɗon. So o anndi o fanki, haray haqqe makko on fukkike, yani, boni. O wi'i jeegaɓun ɗum, sadisan, tasqutu shuf'atu fi ma idha awqafa al-mushtari mashtarahu aw wahabahu aw tasaddaqa bihi. Haqqe abbagol ngol, haqqe hettitugol ngol, no fukkora, no bonira, fii ma, si tawi, idha awqafa al-mushtari, si sooduɗo kun peccun ɗon on, o waɗi waqf, mashtarahu, ko o soodi kon. O soodi peccun ko o inni ɗum ɗo, mi okki Allah. Mi okki Allah jooni, yo ndaare si ko juulirde watten ɗo, maa si ko duɗal, maa ko ɗum ɗo ɗo mi okki Allah, ɗum waqf. Haray oya hettata hannde kadi. Aw wahabahu, maa okki ɗum goɗɗo. O sooda peccun ko ina ɗum ɗo, mi okki ɗum ustaas kaari, maa docteur, okki ɗum docteur Maduri. Oya artoyi, ene, o tereeji ɗi kafnen to, mi nani innde, o a okkitiri an geɓal maa ngal. Hii. Ɗo ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O waawataa hettugol hannde kadi. Parce que o rambusa mi woni. Anndi so hettay, ko yo rambusa oya ko soodiri ko. Jooni noon min mi sooda. Min ko alibarka. Mi enndori. Ko alibarka bonnataake. O wi'i, aw tasaddaqa bihi, maa waɗi ɗum sadaka. O senndi hakkunde hiba e sadaka. Fayda enen ko ɗi gootum, fayda ko gootum, wahabahu wa tasaddaqa bihi, fof ko gootum. No waawi jooni, o waɗa ɗum sadaka, o ƴetta ɗum, o jonna ɗum, o wi'a ɗum ɗo mi waɗi ko, mi okki miskinɓe kaariɓe, ɓeynguure kaari en. Ɗo haray, si iwi e junngo makko, tawa mo yahi e junngo mum on, naa coggu o itti, haray abbagol alaa. Ko wan noon si o maayu, on ɗon yahi e juuɗe woɓɓe goo, ɓen ɗon ɓe ittaa goɗɗum. Ɓen ɗon ɓe rambuse on ɗum. Haray ɗon boni. O wi'i, id tawde subutu shuf'ati, tabutugol abbaagu ngu, ma'anahu, ma'ana mum on, haray ibtalu hadhihi al-qurabi, haray ko bonnugol ɗee dewe ɗo, ngol ɓattagol Allah ɗo. Oya, si en tabintini jooni, oya, o soodi jooni terrain oya, feccere, o tan terrain parcelle oya on. Jooni min e kaarijo meɗen kafi parcelle ji ɗiɗi koole. Kanko o yeeyi ko makko kon, na, afan o yeeyali ko makko kon, E nam o yeeyi ko makko kon goɗɗo on sooduɗo, soodi haa gadi, itti jooni wano 100 millions soodi parcelle on tun, inni o ɗo parcelle mi okkii mo Allah. Si en tabintinni shufa on, hara en bonni ɗum, puisque jooni hara en min ko yo mi yahu, mi rambusa on 100 millions, mi artira parcelle ngo wonta e compte am. Hannde kadi jooni miɗo waawi hara yeeyude mo, miɗo haray ko annino moƴƴere ko bonni. Ko noon si o okkuno mo goɗɗo, mi waɗoy shufa on, mi hettitii mo, haray on okkaa ɗon perdi ko okkanoo kon. Kanko okkuɗo on, o alaa baraaji hannde kadi, puisque ko okkunoo kon laataaki. Sellataa bontugol ɗen dewe ɗon. Ɗen ko o ɓattori Allah kon, wanno ɗo wakfu on, maa waɗi sadaka, ɗum no bonnataake hannde kadi. O wi, "Wa tashihul qurabi", sellintinnugol ɗee dewe ɗo ɓattorɗe Allah, awla ɓuri haanude min isbati shuf'ati, e ɗi tabintinnugol abbagol ngol, allati ngol, la yuqsadu minha, faandaaka e maggol, illa raf'u dararin maznunin, si wonaa townutugol lorra sikkaaɗo waɗay. Hay fellitaaka wurin. Ɓaa jooni no waawi on arɗo ɗon. Jooni, si en kafii ɗo parcelle ji ɗiɗi koole, an a yeeyi parcelle ma on anndina Allah. Goɗɗo soodii mo. Ko fii honɗum mi inna jooni miɗo waawi rambusu, ko mi rambusu on ɗon mi hetta parcelle on? Ko tanƴinagol wonno o lorroyay lan, wonno. No waawi ta on no moƴƴi ɓuri mi. Tawa ko ko mi faalano waɗde kon ɗon, ko ɗum kan kadi o watta. Ko markaz mi faalano waɗde kan kadi, o waɗ ɗon école franco-arabe. Anndi ko ko tanƴina no gasa, no gasa wonno hara kadi naa ɗum o ara min e makko men feppoyta, men nannda e jikkuuji. O wi ɗo, ɓay ko lorra tanƴinaaka tun, sikkaaka waɗoyay. Ko kan ɗon shufa on, ko kan ɗon wi'aa yo pottine, haray tabintinnugol ɗee dewe, ngol ɓattagol Allah. Ko ɗum ɗon ɓuri hanndude. Accen ka dewal ngal woni ɗon, accen ɗon, tertoɗen jooni ɗum ɗaa, lorra sikkaaɗo waɗoyay. Hay fellitaaka. Saabiyan jeɗɗaɓun ɗum, lil mushtari al ghallatu wan nama'u al munfasilu. Sooduɗo on no mari al ghallatu, nafoore, intérêt, ko heɓi kon ɗo e abbagol ngol tabutude. Wan nama'ul munfasilu, e ɓeydaare, ko ɓeydi tawa no waawi sertugol kañum e lasili mum on. Jooni, o mo mi kafidi parcelle, o yeeyi parcelle makko on, Oustaz Issa Diawɓe ɗo. Oustaz Issa soodi parcelle on. Tawi min, mo min kafidiiɗo makko on, mi alaa ɗon. Cheikh Issa, o goɗɗo, o luwina ɗon goɗɗo waɗa pakkaaru. Ɓe haalda lewru be lewru, ani o waɗa ɗon pakkaaru, masalan, ka o, masalan, ko menuiserie, ma ferraillerie, ma honno, en tout cas, o pakkaaru, o luwina mo ɗon 500 000 par mois, 500 000 par mois. Wona lebbi tati si mi ara. Woni jelu, 500 fois 3, 1 million 500. On 1 million 500 ko on wiyetee ghalla. Si mi aroyi, mi yiidi e njaatigi am ɗimmo jango Cheikh Issa, min na, mi ari mi tawi pakkaaru no ka terenji meɗen ɗi kafuɗen ɗa. O nayi mi, mi yeyino ko sengo an ngonno. Kono anndina Allah. Hii, mi yeyino. Jooni ko soodu ɗon waɗi ndun pakkaaru ɗon. E misal. Soodu ɗon waɗi pakkaaru ɗon, o heɓi ɗon 1 million 500. Si mi ari mi lanndo mo ko jelu Cheikh Issa yeeyu ma parcelle on. O inna ko 50 millions ɓe yeeyunoo mi ɗo. Min na hin 50 millions. Tawi mi yiito maɗa nani. Ittoy pakkaar no, min mi tami tawtudu ɗon. Yaade mi ƴantay mo noon on 1 million 500. On 1 million 500 on kanko jeyi. Galla. Ko waɗi, ko e jeyal makko, hari jeyal makko ɓur rimi. Ko jooni men woni e bonnude jeyal ngal. Ɗum ɗo woni galla. Nama'ul munfasil, sen farli jooni, Cheikh Isa o yeeyi mo on parcelle. O soodi parcelle on, tawi mi alaa ɗon. O aawi ɗon wano tiga, ma o aawi bantara. Nde miɗo ara, tawa ɗe hatti, hewti ka ɓorete. O ɓori ɗe, o wallini. Mi ari noon, mi hettiti, mi rambusi mo, mi hettiti. Taw si ɗen ɗon, anndu noon kono makko ko ɓeydi, kono no waawi senndondirde e neene on. Ɓikkun senndondirko e neene on. Jooni haray, si ko tigaaje ɗe o aawnoo ɗon ɗen, ko kanko jeyi. Si ko bantara, ko kanko jeyi. Ko woni, si tawi hara ɗum ɓenndaali, si waata o, ko ɓe wona ɗon kadi lewru maa lebbi ɗiɗi, miɗo waawi wiide no ɓor jooni, hetta terrain an o. Miɗo waawi wiide, si ɗe wonay ɗo, wonti a luway leydi ndin hannde kadi. Si yo ɗe wonu ɗo haa ɗe ɓennda lewru ndun ɗo, a yoɓay lan ɗo 500 000. Ɗon no dagi, maa mi inna yo ɓor. Kono si tawi ɗe lanni yaltude, fes woni munfasil. Serti ɗon on haray ko kanko jeyi. Kono si ko leɗɗe wonno ton tawi ɗe njanɗi, o waawi soppugol ɗe o naɓa. Min ko mi mari ko terrain on. Ko terrain on yaltini kon hakkunde ka o yeeya ɗon. Ɗon e mi hettutugol mo min, ko terrain on yaltini kon ɗon, ko kanko sooduɗo on jeyi. Ɗum woni annama'ul munfasil. Jooni nama'ul munfasil fii no faamiren moƴƴi. Aɗen innen ko jardin. Mi kafi min e Cheikh Isa. Mo jogi leɗɗe 200, lan jogi leɗɗe 200. Fewndo ɗon ɗe rima. O yeeya leɗɗe makko ɗen. Mi alaa ɗon, mi annda. Mi aroya, mi tawa leɗɗe ɗen rimi, goɗɗo soodino. Leɗɗe ɗen rimino haa ɓenndi. Mi rambuusa oya coggu ko o ittunoo kon. Leɗɗe ɗen wontanii lan. Ɗe ko rimi ɗon kon ko. Menen ɗiɗo ko hombo jeyi? Ɗon nama'u munfasil. Ko kanko jeyi, ko tettuɗe min amin ko leɗɗe. Fewndo ko soodata, hari ko leɗɗe ɗe rondaaki hay huunde. Ko leɗɗe ɗe mi hettata. Kanko o tetta ɗum ɗon, o naɓora. Ɗum woni annama al munfasil. Ɓe inna nama al munfasil wano jooni nagge. Si yette sojo jooni e misal tun. Nde yette sojo wujji nagge. O wondoyi e magge ton, tawa ko nagge reye. Nge rimoya ton ñalahun. Ko ñalahun ko munfasil, se nagge ngen waawa wonde feere, ñalahun ko wona feere. Jooni noon ko ñalahun yalli ko kanko jeyi kun, o ina jooni min ko nagge woote mi ƴettunoo, ko ngen ɗo mi artirta. Adde misal goo harana ka yette soɓɓe. Jooni goɗɗo teŋira jiwo ñale. Ngen ñale nge rimoya ngaari ma ñale, wonoya, ko nge rimi kon heɓa wona duuɓi 3, duuɓi 4. Ɓe ara noon jooni, masalan, sertugol. Jooni tawa ko kanko jogii on teŋe ɗon. Yalli ko jooni ko ñale ngen, nani rewe ngen tun on nattata o jonna ɓeyngu makko. Tawre nge ɓeydike. Innama on munfasil, ko ɓeydugol sertugol e mum. La ɗon, lasili on e namal munfasil on fof ko oya jeyi. On nama'ul muttasil, no waɗi ko nama'ul muttasil, ko ɓeydi tawa kono no bakondiri e muɗum sendondirta. Jooni, Si mi soodi jooni, yette sojo. To, ko paykun tuso kun. Woni kun janɗi, woni ponkol. Janngi, heɓi diplôme, waawi informatique. Anndi fewndo ko mi soodayno kun, ɗo waawi jooni prix makko, on tumaati ko 10 millions. Kono jooni ɓay o janɗi, heɓi ganndal, no gasa jooni haray ko 100 millions woni prix makko. Ɗo ko ɓeydugol, est-ce que noon en waawa ittugol ko janɗi ɗon kon, itten ganndal ngal e makko? Ɗum woni muttasil, no jogondiri, waawata ko senndindiraade. Faamugol ɗen no ko wiyetee namal muttasil e munfasil, nafa en pisi dambude goo no aroya, e wowlanoya en fii ɗum. Kono wasi mi faala en yanñande ɗo, faamen ko honɗum woni annama'ul muttasil e annama'ul munfasil. O wi, "Fa in bana aw gharasa, fa lishafi'i tamallukuhu bi qimatihi, aw qal'uhu ma'a ghurmi naqsi, idh la darara wala dirara." Si tawi o soodunooɗo o parcelle e juuɗe Cheikh Isa ɗo, mo mi kafidi e muɗum, o soodi parcelle makko on, o aawi ton leɗɗe, ma o mahi ton cuhu, waɗi deux chambres et salon. Mi aroyi waggol shufa on, mi yiidi e sooduɗo e juuɗe makko, mi lanndike mo ko jelu sooduɗa e o terrain ɗo e juuɗe Cheikh Isa mo mi kafidi on. O inna ko 50 millions. Mi inna, "Ɗa anndi noon ko menen kafuno ɗum hay men senndaali. Ya anndi sere no inni yo mi remboursé mi hetta." O inna, "Hii, min kadi lan janngi figugo, menen kadi men tawanno darsuji docteur en ni." Mi inna, "Awa, hino 50 millions." O inna, "Ah, jooni noon miɗo waɗi toon cuuhu, deux chambres et salon. Haray miɗo waawi jeytude ɗum ɗon kono bi qimatihi." Mi lanndo mo, "Ayne ko jelu ɗum kutuma?" "Ɗum kutan, ɗum kutan en 35 millions." Min calcule, mi tawa janfa alaa, fenaande alaa. Min adda ingénieur, min adda maçon, ɓe fof ɓe na wayi, ɗum ɗo ko telen. Ko boni boni o 35 millions no ɗo. Mi jeya kun, kono ko qiima makko, mi ƴetta on 35 millions, mi jonna mo. Ma, si tawi ko ko ɓoroto, si ko leɗɗe, mi ɓora ɗe, kono kala ko ɗuyti, kala bonungal, mi yoɓitay. Si tawi mi ɓorii ɗe, ɗe mi ɓorii ɗe fof, ɗe naɓaama, ɗe tippoyaama, e gootal maayaali, gootal ɗumannaaki. Alhamdulillahi. Si tawi kala wongal, si ngal boni, ngal ɗayɗi, ma ngal ɗumannike, mi yoɓay. Ko ɗum o wii, "Aw qal'ihi ma'a ghurmi naqsi." Wonde e yoɓutugol ghurm ko pénalité, pénalisegol ko ɗuyti kon e valeur mum on. Id tawde la darar wala dirar, lorrugol alaa, jaɓugol lorregol alaa. Ko honɗum waɗi si bee mi rambusa mo? Mise fewndo ko o mahata ɗon, maa ko o aawata, ko e jeyal makko. Kanko o itti, o soodi mbuuɗi makko. Ella on, ko hombo jogii ella on? Ko kanko Cheikh Isa mo mi kafidi, yeeyuɗo mo. No anndi le men senndaali, himo anndi miɗo jogii haqqe abbagol, o yeetaaki mo ɗum, oya soodi. Ko kanko tampini, kanko jogii ella on, idan en rewtinta ɗum e hoore makko kanko. Wiyen en perdinaama ko waɗi ton kon. Kono wattane ɗon fondo. Si tawi no goɗɗo jatti terrain goɗɗo, o darni ton, yewtoyaama, ñaawaama haa joom mum hetti, o innay jattuɗo on yo o liɓu, yo o ittu ko o darni ton kon fop. E kadi, si ɗum ɗon lorri leydi ndin, kanko jattunoo ɗon, o yoɓay ko leydi ndin. Si tawi asaama, tawi ko asaa ko jooni, ɗuyti valeur leydi ndin. O imma o adda leydi, o buuma, o moƴƴinay ɗo haa moƴƴa. Si ko leɗɗe o ɓoray ɗe, si tawi gayɗe, gayɗe waɗi ton, wi'e yo hebbintin, ma o yoɓa coggu ko hebbintinete kon, puisque oɗo ko tooñuɗo. Laysa li irqin zalimin haqqun. Lakkere tooñuɗo yoɓataake. Oɗa noon na tooñuɗo, oɗa kañum ko e leydi muɗum. Kanko mo andi o soodi, ko ɗum waɗi kanko o perdintaake. En faami ɗon ka? Jeetati on, uhdatu shafi'i ala al mushtari. Wa uhdatu al mushtari ala al ba'i'i. Fa shafi'u yutalibu al mushtari, wal mushtari yarji'u ala al ba'i'i fi kulli ma yata'allaqu bima wajabat fihi shuf'atu. Uhda. En uhdatu al ba'i. Uhdatu as-sil'a. Uhda, uhda. Yani ko garanti. Ko wullitagol. O wi uhdatu shafi'i ala al mushtari. Joni shafi'i o nge wi ko min kafuduɗo e Cheikh Isa. Ye, kanko Cheikh Isa o yeeyi geɓal makko ngal. Mi yahi mi rambusi sooduɗo on, mi hettiti. Si mi tawi ella hon waɗi ton, ko hombo mi yahanta? Wona Cheikh Isa. Ko mo mi rambusi on, sooduɗo on. Kan kadi ko hombo o yiltitanto? Si tawi ella hon kun jaka hari kun ton, o yeeyiɗo mo. Hakkunde an e Cheikh Isa, hay hunde wondame. Few. Mi wona tuggatama konngol. So mi tuggimo konngol, haray mi tooñumo. Kanko ko geɓal makko o jeyi, o yeeyi. Ko sharia on no inni min, min e sooduɗo on. Yo min confront, yo min buɓɓondir. Maana yo mi rambusu mo mi hetta. Si mi tawoy ton non ella hun, o waɗi ɗon ella hun. Kanko ko men regilta ton. Si tawi ella hun kun no wonno ton ko Cheikh Isa wanno ella hun kun, kanko yo rambusan coggu ella hun kun, o yiltito yo Cheikh Isa rambusa mo coggu ella hun kun. Ɓay jaka fewndo ko o yeyata mo ella hun waɗi. Manda si faamike. Joni, si mi yeeyi on o téléphone ɗo. Si o no wondi e ella, ko hombo yiltitante lande, a, jaka téléphone on no wondi e ella. Ko min, min uhda, uhdatul mabi alal ba'i. Kala ko wanno téléphone on ella, ado sooduɗo on hendagol mo, on ella ɗon ko yan yiltitoto. Kala ella waɗɗo téléphone on ɓaawo sooduɗo on hendike, ella waɗɗo yeeso ton, al uhda alal mushtari, ella on ɗon ko yiltitante ko e hoore sooduɗo on. No waawi jooni kanko o hendo mo e juuɗe an, taw o mara ella. Kankadi o luɓoya mo goɗɗo, on waɗa mo ella. O ndaara taw téléphone on no waɗi ella. Hono hombo waɗi ella on? Ko kam makko ton ella on waɗa. Na kanko waɗi, kono ko yani woni e compte makko, naati e nder compte makko. Ko ɓaawo o woni e nder compte makko si ella on waɗi. Ɗum ko kanko ton. Si tawi ko fewndu ko wonno compte an, hay so o soodii mo, taw mi jonnaali mo taw junngo e junngo. Min o soodii mo. Min ni jooni a aranoyay mo kiikiiɗe. Goɗɗum waɗii mo ɗon, ko min lannditorte ko waɗi, o yaltaali taw e compte an, woni e compte makko. Ɗum wiyetee uhda. Tayyib. O wii ɗo, "Fa shafi'u yutalibu al-mushtari", kanko abbiiɗo on, ko o ɗaɓɓitirta, ko o jokkitirta, ko soodunooɗo on. Wal mushtari, on soodunooɗo, yarji'u alal ba'i, o yilto kankadi e yeeynooɗo mo, Cheikh Isa. Fi kulli ma yata'allaqu bima wajabat fihi shuf'atu, kala ko no yowondiri e abbaagu, ko waɗɗi ko abbaagu ngun addorta kon. O wi jeenayi on, tasi an, haqqu shuf'ati la yuba'u wa la yuhabu. Wo haqqe abbagol ngol, ɗum yeeyataake, ɗum okkataake. Ani onti o veto ɗo, a yeeyataamo, a okkataamo goɗɗo. Fa laysa liman wajabat lahu shuf'atu, laatanaaki mo abbagol waɗɗani, an yabi'a haqqahu fiha, nde o yeeyata haqqe makko on ka abbagol. Aw yahabahu, ma o okka ɗum, li akhar, goɗɗo goo. Id, tawde bay'uha, yeeyugol abbagol ngol, aw hibatuha, ma okkugol ɗum, munaqidatun, no firtondiri, no huccondiri, lil gharadi, wonande faandaare, allazi, nden, shuri'at lahu shuf'atu, nde abbagol ngol e lawɗinira sabu mum, shar'inira sabu muɗum. Wa huwa, ɗum le, daf'u darari, ko pottingol loro on, ani shariki, ga e kafidiɗo on. Honɗum woni maana ka haala? Joni min e Cheikh Isa meɗen kafi ɗo parcelle ɗiɗi koole. Min sendaali. Kanko o yeeyoyi parcelle makko on, o andina Allah. Andi miɗo jogi haqqe yahugo rambusa oya, mi hetta. Taw si no sellanammi, kam yiida joni e oɗo, min na he, miɗo jogi haqqe rambusugol o sooduɗo o parcelle ɗa. Kono joni, an jonnanɗo 5 millions, an yaha o veto an ɗo haqqe an o mi jonnima on tumati yaha an rambusa mo hetta parcelle on. En faami? Ma mi okka mo tun min na joni, min mi ala e abbagol rambusa hetta. Kono an mi newnanima an yahu rambusa mo hetta. Ɗon kadi ne si tawi ko faamuɗo fiqhu, si oɗo yahi ni awa, haray ɗa andi docteur Maduri, ko kanko e Cheikh Isa kafuno nokkure nde. Ɗa andi ɗum ka hi, ɗa andi o Cheikh Isa yeeyima, i diisinaki mo ka hi. Ɗa andi docteur Maduri no jogi haqqe argol rambuse ɗo, ko sodɗa kon 50 millions o hetta ka hi. Ɓe mina joni, ɓe wilan joni min, ɓe jonnilan ɗum ɗon joni, mi ar mi rambuse mi hetta. Ɗo wi mi sali. Ko kamɓe tun wawi wadde ɗum. Kono ɗum ɗon okkatake goɗɗo, yeeyatake goɗɗo. Uniquement ko min wawi utilisude, min noon miɗo joga, miɗo jonna, sare no joni mi plein e haqqe droit, mi yagol mi rambusa sooduɗo on mi hetta. Weli mo o, metti mo o. Na kadi yo min négociu prix. Ko o ittuno kon, ko ɗum o jonitete. Ko rambusugol. O andi no woɓɓe waɗay ƴoyre hoy fii ta ɗum, fii bonnugol on veto ɗon. Honno ɓe watta ƴoyre hoy koy? Yo Cheikh Isa si yeeyi joni oɗo, o inna mi yeeyi geɓal an ngal ɗo, mi yeeyima ngal, mi yeeyataki noon docteur. Andi ko ɗum watta? Andi ko 50 millions mi yeeyuma. Si ɓe aroy ɓe faalama hettude, ɓe inna ɓe rambusete ɓe hetta. Wi ko 100 millions mi yeeyuma. Ɗon ɓe jaɓata ɗum, ɓe rambusata ɓe inna, "Non, non, mi mara feere. Awa joni ala ko mi wawi, be mi jaɓa." Ɓe waɗa ɗin hiilaji. Fii yon tigi no, awa min mi wakkilaki rambusugol fii wona o terrain ɗo, 100 millions mi wakkilaki. Awa le, ko ɗum so on addi ɗo, haray miɗo wakkili hino ɗo kaydiji ɗi. Ko ɗum min alhiyalu, istimalul hiyali li isqatil huquqi. Ma woɓɓe go ko honɗum watta? Cheikh Isa yeeya mo ha gayna, inna joni. Ɗa andi si docteur andi mi yeeye, ɓe rambusete ɓe hetta. Joni si ɓe landike ma inna mi okke. Hara o yeeyi mo 50 millions. Mbiyana min, jaka o, Cheikh Isa hendinima o parcelle mo men kafiɗa, mo men kafiɗa. Hi, ɓe henda ko jelo hendinirma, mi rambuse ɗo. Ɓe okkan tu. Yo, ɓe okke. Hi. Awa, ala ko mi wawi. Joni, abba gongo veto on boni. Ɗin hiyaluji dagaki. Ko yimɓe ɓen jamfotira, kono Allah kanga jamfata ko mo. Idan, ko ɗum o wi ɗo, tawde joni si mi okki o ɗo haqqe am fi hettutugol on parcelle ɗon, haray ko ɗaɓɓano kon fi yomi, yani yomi hettutu, laatake, puisque joni fo e muɗum joni mi heɓi kawtal goɗɗo. Ko dogugol tami heɓu kawtal, jooni ko min e mo mi kafduno on fof, yo mi hettu geɓe amen ɗen fof, mi jogo. Ko ɗum wiirano yo mi rambuuse sooduɗo on. Sina ɗum kala si goɗɗo soodi ko wiɗen kon, si goɗɗo soodi, hare o jeyi ko soodi kon. Jooni no si mi ƴetti ɗum mi jonni goɗɗo, hare mi bonni ngeygu, mi bonnani oɗa. E hoore na mi hendi. Ko ɗum waɗi ɗum yeeyata ko okkata ko. Ko an andi si a gollitiray, on veto si a gollitirta terto. Soodu ɗon, o hendike. Idan ko ɗum ɗo woni, ko yowondirno e ko wiyete abbagol, shufa. Laalla masala on faamike ka. Sabu almadda tasi a gaynte kun ɗo, sike nato e faslu goɗɗo goo. Almadda tasiya, matière jeenaya ɓo. Fil iqalati, fi wurtugol. Aqala yuqilu iqalatan. Ko wurtugol, no firte kadi limosinugol, ittugol goɗɗo e poste makko few. Inna aqala raisu wazirahu kada. Président o itti, limosini, woñi, pottini ministre jo makko kaarijo. Kono ɗo na ɗum ɗon faanda. Ko faanda ɗo ko wurtugol coggu, bi maana bonnutugol coggu waɗingu haa timmi. Sabu goɗɗo e maɓɓe niisiti, ɓe firta ko ɓe fiɓunoo ko. Mi sooda goɗɗum e juuɗe ma, mi yaha, minne, jaka si mi annduno na ɗum mi soodayno. Miɗo jogii haaju e ɗi mbuuɗi hara na ɗum ɗo. Mi arta min, on accay hakke haray mi faala jooni. Mi jonnita on ko mi soodi ɗo, jooni ton mi coggu ngu. Mi jaka, miɗo jogii haaju e ɗi mbuuɗi hara na ɗum ɗo. Mi jonnite piihun ko mi soodi e juuɗe maa, ko jonnitaami coggu ngu mi jonno maa ngun hara ɗuytaaki ɓeydaaki. No waawi hara ko an yeeyi ɗon tigi niisiti. Niisita doga heɓɗam, docteur, acca hakke sente ɗo, aran mi woodi ko mi faala hollude. Haray mi jeeji on, ko mi yeeyi on ɗo jaka min tigi lan jogi haaje muɗum. Mi faala mi jonnita on mbuuɗi, jonniton mi. Jonnita mi mbuuɗi ko mi ittu, ko mbuuɗi juste, ɗi mi jonno ma, ɗi mi jonnite piihun. Ɗum wiyete al iqala. Hara prix on ɓeydaaki, ɗuytaaki. Yarli ɗum ɗo no dagi. O wi, wahid, taarifu anndingol en ko honɗum woni iqala. Al iqalatu hiya faskhul bay'i wa tarkuhu wa raddu thamani ila sahibihi wa sil'ati ila ba'i'iha idha nadima ahadul mutabayi'ayn aw kilahuma. Ko wiyete iqala, ko firtugol ngeygu ngu, accita ngu, bonnita ngu fes, jonnita coggu ngun ittunooɗo on, jonnita piihun sooda kun kun yeeyinooɗo kun on. Si goɗɗo e maɓɓe niisi, maa si ɓe ɗon no ɓe niisi, ko heewi kon ko gooto maɓɓe niisata. Ko sooduɗo on niisa, jaka mi soodi ɗo ko mi haanaano soodude. Ma yeeyi ɗon inna, hee, mi yeeyi ɗo, feere am boni, ko mi yeeyi ɗo ko ɗum, mi haana yeeygol ɗum ɗo. Yo non firta, itta, mo be wonta ka wonno ɗon. Hari mbuɗɗin ko e juuɗe sooduɗo on woni. Piihun kun ko juuɗe yeeyiɗo kun on woni. Artira, o yaɗa hen, jooni yeeyiɗo on hendike coggu ngun, sooduɗo on hendike piihun kun o soodi kun. Wontiri, woni ni. Ko artigo ka wonno ɗon. Coggu ngun artina ittunooɗo on, piihun kun artirana yeeyiɗo kun on. Ɗum wiyete iqala. O wi hukum haa ñaawore ɗum ɗo, tustahabbul iqalatu inda talabi ahadil mutabayi'ayni laha. No yiɗa wurtugol saanga nde ɗaɓɓiri wurtugol ngol goɗɗo e yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo. Si ko yeeyiɗo on ɗaɓɓiri sooduɗo on yo ɓe wurtu, no yiɗa yo jaɓu ɓe wurta. Si ko sooduɗo on ɗaɓɓiri yeeyiɗo on yo ɓe wurtu, no yiɗa ka o jaɓi ɓe wurti. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sammaako lano ka o maaki, "Man aqala musliman," mo wurtani julɗo, "bay'atahu," ngeygu makko ngun ko o yeeyi o niisi, "aqala Allahu atharatahu," Allahu kadi wurtanay mo pergite makko ɗen, pegge makko, faljereji makko, bakkatuji makko ni Allah montanay mo. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e makko laɗo ka o maaki, "Man agala nadiman," mo wurtani niisuɗo, imma ko sooduɗo niisi, ma ko yeeyuɗo niisi, oya jaɓa yo ɓe wurtu, agala Allahu, agalahu Allahu yawmal qiyamati, Allah wurtanay mo ñande darngal. Mana bakkatuji makko ɗin Allah yaafo mo ɗi. Hara o nangiraali mo ɗi. E nokkeeli buy ɓe winday awa. Piihun sooda kun e nder supermarché on ɗo. Ɓaawo kun yaltinegol yaasi, wurtugol alaa. E nokkeeli buy wona Saudi, leyɗe buy ɓe winday ɗum ka dammugal ɗon. Ɓe inna awa sa soodi piihun kun ɗo a yaltinde problème alaa. Kono a yaltini kun yaasi, artiroya kun ɓe inna wurtugol alaa de. Ɗa waawi noon ƴettoygol wano makkun. Sa jooni a soodi, a yahi a tawi no faaɗan ma. Ma no yaaji, ma no juuti ɓurma, ko dolokke. A waawi artugol sanza on numéro ɗon. Ko 54 sornoɗa, jaa noon ko 56 joɗa ɓornaade. A waawi artugol sanza. Kono arta ene jooni, a jonnitata mbuɗɗin, ɓen ɗum alaa toon. No moƴƴi, si on tigi niisi, o ara o hetta coggu ngun, kono na farilla. No yiɗa noon. Tammun ɗum, ahkamu ha ñaawooje ngol wurtugol. Ahkamul iqalati hiya. Ñaawooje wurtugol ngol ko ɗee ɗo. Wahid. Ara noon ɗum, uktulifa, luutondiraama hakkunde karamokooɓe ɓen. Halil iqalatu, ene, ngol wurtugol ɗo, tu'tabaru faskhan lil bay'il awwal, ɗum taskete ko firtugol ngeygu aranu ngun, aw hiya bay'un jadidun, kaa ko ngeygu wongugo kes jooni ɓe yeeyindiray woni, kesu. Dhahaba ila al awwali Ahmad wa Shafi'i wa Abu Hanifata, ɓee ɗo yaari wonde, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, jumhur ɓe yaari wonde ko wiyetee wurtugol, ko bonnutugol ngeygu aranu ngun. Wonaa ngeygu ɗin mo waɗa. Wa ila thani Malikun rahimahumullah. Malik yaari wonde wurtugol ko miɗo jooni mi soodi o téléphone ɗo e juuɗe ma. Soodi mo 1 million. Mi yahi tun mi niisoyi. Mi inni, "A, miɗo faalaa jonnutugol ma téléphone on, mi hetta 1 million an o." Ɓeeɗa wi, ani en bonnutu ngeygu ngun. Jooni, wa'i wa ngeygu aranu ngun. Si mi hettiti jooni 1 million, a hetti téléphone on, en firti ko fimnoɗen kon aranu. Imam Malik wi, "O, jooni miɗo yeeyutude ma jooni téléphone on ɗo. Miɗo yeeyutude ma 1 million. Sa jonni lan 1 million, wonaa oya mo mi jonnuno ma." Ko finde wonde go. Ko ɗum waɗi no dagi ka ɓeyda ma ɗuyta. Sala si mi ari jooni, mi niisi, min, "A, o téléphone ɗo jooni haray mi soodnumo kono mi niisi, mi faala jooni wurten." En, "A, ko jelu de yoɓuno ɗon?" Ko 1 million. Donc a waɗe 1 million, watte ɗon 50 000. Maana muɗum jooni, mi jonniti téléphone o e 50 000, jonnitami 1 million. Ko ngeygu fuɗɗitaango. Taban ko Imam Malik maaki kon ko goonga, si tawi ɓeydaama ma ɗuytaama. Amma si ko juste huunde ɓeydaaki e coggu ko wanno ko jooni ko 1 million mi soodirnoomo, mi jonnitiima mo, a jontilan 1 million, ko ngeygu arnu ngu bonnude. Wonaa ngeygu ɗin mum fes, parce que hay fuu si en ɓeyditaali, si wonaa mo ɓe hetti ko muuɗum. Ɓaawi mo ɓe hetti ko mum, mana ko ko wanoɗen ko bonnituɗen. A hetti téléphone mo jonnuɗaa mi on, mi hetti 1 million mo mi jonnuno ma on. Ɗo woni ñaawore aranere nden. Kono fof mum foti hen wii ko ngeygu fuɗɗitaangu, foti hen wii ko ngu ngeygu arnu ngu bonnita, résultat on ko gooto. Si tawi prix on ɓeydaaki, ɗuytaaki. Thaniyan ɗin mum ɗum, tajuzu l-iqalatu in halaka ba'du l-mabi'i fi al-ba'di al-baqi. No sella wurtugol, hay si ko ko yeeya, goɗɗum goo boni, no lutti goɗɗum. Embere kon ko lutti ɗon, wurte ber ɗum ɗon. Ɗo kan haray hatman ko ngeygu kesu. Jooni mi soodi téléphone ji ɗiɗi e juuɗe ma. Mi itti 2 millions, mi soodi téléphone ji ɗin ɗiɗi. Téléphone goo majjiri lan. Mi niisi ko mi soodanno ɗi fow. Mi artiri téléphone oya. Jooni min awa oo ɗo, ɓay oya kan o majjii ma o boni. Jooni mi faala yo wurtanan oo ɗo. Ko 2 millions jonno ma, jooni jonnitaami 1 million. Ko ɗum o faandi ɗo no dagi. Ma mi utilise mo, mi gollitiri mo, mi artira mo. No a ɓay noon ko yoni ɗo yontere fof ɗon gollitirde mo. Jooni haray mi jonnitata on 1 million on fof. Mina gasi on jonna 950 000. Jonta 950 000, mi jonti téléphone on, ɓaawo mi gollitiri mo seeɗa. Ɗo ko Imam Malik ma kon ko ngeygu, ma jooni mi yeeyitima téléphone on, prix hombo, 950 000. Tati on, o wi la yajuzu fil igalati an yanqusa athamana aw yazida, wa illa fala igalata. O wi si ko wurtugol juste, sellata ka on tigi ɗuyta e prix on, ma o ɓeyda e prix on. Si tawi haray na ɗum, haray wonaali wurtugol hannde kadi, haray woni ko ngeygu kesu, no wirɗen ɗo ni dow ga. Wa asbaha hina idin bay'an jadidan, haray wonti jooni ngeygu kesu, tajri alayhi ahkamul bay'i bi kamiliha, haray dogay e ɗum ɗon ñaawoje ngeygu ɗen ɗe foppu majje. No anndirɗen non ngeygu ngun. Soodoowo on yo taw hara kamɓe ɗiɗo non, hara ko ɓe hellifaaɓe, ko ɓe jon haqqille, ko ɓe annduɓe fii no fewjirta fii jawdi muɗum, tawa kadi ɓe fow maɓɓe, oya no jeyi ko yeeyata kon, oya no jeyi ko prix ko soodirta kon, hara na ɓe doolaaɓe, ɓe welondiri fow, sartiji ɓaawooji ɗin fow ɗi ɗon ɗi watte pratiquete. O wi, min istihqaqi shuf'ati, on ɗo e jojjudugol abbagol, wa ishtiratil qabdi, e shartingol tamugol ngol fi ta'ami e ñaamete, wa ma ila dhalika, e ko wona ɗum ɗon, min siyaghil bay'i, immorde e konnguɗi yeeyondirgol, wa ghayriha, e ko wona muɗum. Jooni, si tawi mi yeeyima jooni parcelle, a soodimo e parcelle kafaaɗo, en wurtoyi, kono tawi wona coggu ko mi yeeyirma kon na ɗum wurtirɗen. Tawi no ɓeydi, kono jooni ko ngeygu kesu. Jooni haray ɗo, si tawi a kafutuno e goɗɗo, abbaagu ngun no tabiti e hoore wurtugol ngol kadi. Bi maana wurtugol ngol, si tawi tun prix on dirti, naa no ɓe soodirnoo non, wonaa non ɓe woni wurtirde. Ɓe ɗuyti prix on, maa ɓe ɓeydi prix on, hara jooni ko ngeygu kesu, jooni ɓe yeeyondira e woni ñaawooje ngeygu ɗen fof ɗe pratiquete e hoore maɓɓe. Anno jooni no waawi yeeyaami téléphone on 1 million. Mi ƴetta mo, mi fokkita. Ni so yaa noon inna, de sonnaajo ma on no wiino, yaa naɓoran mo téléphone kaariijo, ɗum noon alaa sina oo ɗo. A yejjiti, a yeeyii mo. Doga hewtoɗaa min na, docteur, o téléphone mo mi yeeyi on ɗo, mi faala yen wurtu. Ɓe na awa gasi jooni, ara in ɗo, ara e adda 1 100 000. Ndi en ɓeydi prix on. Jooni ko ngeygu. No wayi jooni no wayi si mi soodo e junngo goɗɗo, téléphone on 1 million, an mi yeeyitirma mo 1 100 000. Ɗum waɗi ko ngeygu kesu. Si tawi jooni ko min sooduɗo on niisitoyi, mi ari min ya jooni haray o téléphone mi soodi e juuɗe mon ɗo, Alaaji en, haray miɗo faala yen wulu. Ete wulugol yen wurtu. Ena a jooni haray ko mi jooni tan ko 900 000 dey. Ɗon maana mi yeeyitiima téléphone on mo mi soodi e juuɗe ma 1 million, mi yeeyitiriima mo 900 000. No dagi. Kono ɗo jooni woni ko ngeygu feerewo. Ara non ɗum gasi en waynondiri. Jooni non, ko min jeyi miɗo yeeyude beru ka min e soodoowo on ka min haalde min fotti. O woni ko an, woni ko goɗɗo goo. Ko ɗum ɗo woni. Kono amma si woni juste, ko ko mi ittunoo kon, ko ɗum mi woni e hettutugol, An kadi marchandise mo yeeynoɗaa mi on, ko kanko tigi wonɗaa hettugol, alaa ko ɗuuɗi, alaa ko ɓeydi, ɗo ko bonnutugol ngeygu arano ngun. La Allah haray masalan woodi ko faama e muɗum seeɗa. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gollude ko faamuɗen kon, o jaɓana ko wonɗen gollude kon, o waɗa en malaaɓe naataɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Na? Woɓɓe lanndii ɗo ko honɗun ñaawoore doginoowo camion, o waɗa accident, o wara yimɓe. Honɗun woni ñaawoore makko? Ñaawoore makko ko piiji ɗiɗi. Ko haqqe waranaaɓe ɓen e haqqe Allah fawii mo. Haqqe waranaaɓe ɓen ko diya. Diya no satti haa ɓay gorko dimo, julɗo. Diya makko on, si ko gelooɗi, ko gelooɗi 100. Si ko na'i, dinar, ko dinar 1000. Si ko dirham, ko dirhamuuji 10000. Si wattaama e mbuuɗi meɗen, ko ɓuri fanɗude kon, on kadi ko 1 milliard e goɗɗum. Si tawi ko kaŋŋe on ƴettirɗen, ko 4000, mi sikki 224 telen wona ɗon. Ɗon ko telen 2 milliards e goɗɗum fewndo ɗon. Almi on tigi ƴetta ko ɓuri fanɗude ko, anndi no ɗuuɗi. Ko waɗi jooni ko yimɓe ɗumantoɗo hawra e goɗɗo accident, ƴetta ɗo jooni wano 5 millions, 10 millions, ƴetta makko baaɓe yaha, hara no sikki ka alaa ko waɗaali. Ee, ɓen no ɓen, ko 10 millions ɓe addi ɗo. Sikka ɓe waɗaali hay fus. Adu aɗa yoɓde 1 milliard e goɗɗum. Yoɓa 10 millions won sikka alaa ko a waɗaali. A waɗaali hay fus. Wonki na sama kala. Kono ɓay enen yimɓe no heewi muññagol. Ko haqqe maɓɓe gasi ɓe muññike fof. Lanni si ɓe inni ya addu haa sabakaari. Ɓe muññike ko lutti kon ella o alaa. Kono yimɓe no sikka ɓen, "Hee, haray on tigi ñaami coggu ɓiɗɗo mum, ñaami coggu koto mum, ñaami coggu ben mum, on tigi ñaami on diya ɗon." Na fus ñaamu no weli, ƴakku haa lewña. Na fus problème alaa e mum. Ɗum non ko haqqe maɓɓe on. Haqqe Allah on, ko waɗugol kaffaara. Taban on diya ɗon embere yimɓe ɓen, wara ɓen si ko njowo, o waɗanay mo bee diya feere. Na wi'ugol kafa ɓe fof nde wootere. Ko mo bee diya feere. Si ko sonnaajo, ko feccere diya gorko. Haqqe Allah on, ko kaffaara. Kaffaara on ko piiji ɗiɗi ari ka Alqur'aan. Ko rinɗingol yette soojo, si on tigi no mari. Si naa ɗum, ko yo hooru lebbi ɗiɗi o jokkinira. Ɗon ñammingol alaa ɗum few. Jooni non, si tawii on tigi o maraa rinɗinteeɗo, o waawataa hoorugol, masalan, ko nayeejo kokoro, o waawataa hoorde suumayee. Maa fen ɗon mo nawni, mo wonde ulcère maa gastrite maa ko wayta wano non, honno o watta? Tata'allaqul kaffaratu fi zimmatihi. Jooni kaffaara on ɓornike ka, o waɗi jolokowol kaffaara on ka daande makko mo yaadude e muɗum. Ñande o heɓi moyen, imma ko rinɗinteeɗo wo, ko yo rinɗin. Maa ñande o waawi hoorugol wo, ko yo hooru. Si woniri non o heɓaali rinɗinteeɗo, o waawaali hoorude haa o maayi, fawaki, aray o yaafaama ɓay, e ɓe inni, walaysa waajibun bila iqtidaari, walaysa waajibun bila iqtidaari, wala muharramun ma'a ittiraari. Haa ɗon, ɓe waɗi ka qawaidul fiqhiyya, yani goɗɗum fawata ko goɗɗo tawa o waawataa few. Si on tigi waawataa fes, ko on non waawataa on. Wonaa on tigi moƴƴinanta hoore mum waawataa. Tawata Allah tigi no anndi o waawataa. Torki Allah hawrini e sawaaba. Ɗum non ɓe fof maɓɓe ɓe waɗante kaffaaraaji. La tadakhalu kaffaraat. Hecci hanki, o surra hanki ka du'ana ka markaz Koloma, o surra ka ɓernde Solobrimo. Tawi noon ko siɗɗo men, tokoraajo amen, ɓuri Alhaji Moussa Ali Diallo, siɗɗo men mo teddinirde, siɗɗo docteur Mamadou Bari. Donc, en du'ondir e docteur en fii on faatunde, inchallah.